وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب أصول المسائل. الفروض ستة: نصف وربع وثمن وثلثان وثلث وسدس. والأصول سبعة: فنصفان أو نصف وما بقي من اثنين، وثلثان أو ثلث وما بقي أو هما من ثلاثة، وربع أو ثمن وما بقي أو مع النصف من أربعة ومن ثمانية، فهذه أربعة لا تعول. والنصف مع الثلثين أو الثلث أو السدس أو هو وما بقي، أو هو وما بقي من ستة، وتعول إلى 10 شفعا ووترا أو وترا. والربع مع الثلثين أو الثلث أو السدس من 12، وتعول إلى 17 وترا. والثمن مع السدس أو الثلثين من 24، وتعول إلى 27. وإن بقي بعد الفروض شيء ولا عصبة رد على كل فرد بقدره غير الزوجين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, tabitina en hoore makka, yettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo. O addi ɗo ngal dambugal ɗo, wi baabu usulil masail, dambugal lasiliiji mas'alaaji ɗin. Lasiliiji ɗin ko anndugol ngol lasili masala on, ko anndugol o masala ɗo ko pecce jelu jawdi ndin feccetee. Ka pecce ɗen hattoyta ɗon, feccugol ngol, ɗum ɗo woni lasili masala on. Jooni, si mi jonni on ɗo jooni 100 000 francs, min onon ɗo, onon ɗo jeego, sendee mo. Jooni, on ɗon 100 000 francs, on woni masala e onon ronooɓe, ene onon sendooɓe. Jooni, anndugol lasili on, jooni o 100 000 francs ko pecce jelu o feccetee. On jeego, ko pecce jeego o feccetee. Ko ɗum anndugol lasili masala on. Jooni, en ari senndugol jawdi mayɗo. En tawi jooni ko 500 millions woni jawdi ko acci kon, ko ndin ɗon wona e sennde. Jooni, ndi ko pecce jelu feccetee? Ko pecce ɗiɗi, kaa ko pecce tati, kaa ko pecce nayi, kaa ko pecce jeego, kaa ko pecce jeetati, kaa ko pecce 12, kaa ko 24. Anndugol haa ka jawdi ndin feccetee ɗon, ko ɗum woni lasili masala on. Jooni non, no waawi hara ɓen senndayɓe geɓal ko ɓe henndoyi kon e nder ɗen pecce ɗon, tawa kamɓe kadi ɓe ɗuuɗi. Jooni, wi'en ko ɓe nayo, geɓal maɓɓe ngal tawi ko tati ɓe heɓi. Jooni non, fii yo ɗum ɗo waawa senndaade hakkunde maɓɓe, ko bee yiltirɗen kadi puufindiren fahin e masala on. Jooni ka senndanoo ɗon, si ko pecce 12 senndanoo, kamɓe ɓe henndike tati e hoore ko ɓe nayo, Jooni, be sellintinno ɗen, be ɓeyden senndugol ngol, jooni muncitoɗen kadi fahin, haa tawa kamɓe ɗon ko ɓe henndoytoo kon ko nayi, maa ko jeetati, no waawi senndaade nayi, maa ko 12, no waawi senndaade hoore nayi. Almuhim, tawa ko ɓe henndoytoo kon, no waawi, groupe ɓe, so tawii ɗum ɗon groupaaji, groupaaji, haray ko ɓe ko henndotoo kon, groupe ɓe ko henndotoo kon, no waawi senndaade hakkunde muɗum, hara fuuja waɗaali. Jooni non, o addi ɗo, o wi'i, alfuruudu, farillaaji ɗin, sittatun, ko ɗi jeego. Alfuruudul muqaddara fi kitaabillahi sittatun. Farillaaji ko Allah toɗɗi kon ka deftere muɗum, farillaaji jeego. Kono Rahbi wi, nisfun wa rubu'un, thumma nisfu rubu'i, wa thuluthu, wa thuluthu bi nassi shar'i, wa thuluthani wa huma tamam, fahfaz fa kullu hafizin imam. Nisf, feccere nden, nisfun wa rubu'un, e rubu. Wa nisfu rubu'i, nisfu rubu'i ko sumun. Eti rubu, a feccitii mo, ko yaltata ɗon ko ɗum woni sumun. Kono o addaali sumun ɗum, o wi nisfun wa rubu'un, summa nisfu rubu'i. Wa thuluthu, wa sudusu, bi nassi shar, wa thuluthani. Dan ko feccere, maa ɗum tataɓal, maa tataɓe ɗiɗi, maa nayaɓal, maa jeegaɓal, maa jeetataɓal. Ko ɗum ɗo deftere Allah nden addi. Jowaɓal alaa ton, jeɗɗaɓal alaa ton, jeenayaɓal alaa. Ko ɗee ɗo. Feccere, tataɓal, tataɓe ɗiɗi, nayaɓal, jeegaɓal, jeetataɓal. Hein? Wi, fal fardu fi nassil kitaabi sitta, la farda fil irsi siwaha albatta. Ɗee ɗo jeego. Jooni non, o wi ɗe, o wi nisfun wa rubu'un wa sumunun wa sulusaani wa sulusun wa sudus. Ɗee ɗo woni furudul muqaddara. Wal usul sab'atu. Lasiliiji ɗin kañum ko ɗi jeɗɗi. Jooni, anndugol jawdi ndin ko haa honto feccetee, ɗum ko nooneeji jeɗɗi. Ɗo o ƴetti ɗo kanko wonde 18 o, 36 ka zeydiyat, ɗin ɗo ko musahat, wonaa usul. Khilaafu ɗuuɗɗo no nder muɗum, en alaa e naatude e nder on ɗon détail ɓay na dambugal ngal ni. Ka zeydiyat, ka zeydiyat no arba, ka tis'iniya, e ka mukhtasara, ɗen ɗon ɗiɗi, no ari ton 18 e 36, yalli ɗin ko usuluuji, kaa ko masahat. Kanko ƴetti masahat, woɓɓe goo ƴetti ko usul. Aqrab ma takunu hiya masahat, laysat usula. Idan wal usulu sab'atu. Rahbi, en janngino ka Rahbiya to, o inno ton, "Wa in turid ma'rifata al-hisabi, li tahtadi bihi ila as-sawabi, wa ta'lama al-qismata wa at-tafsila, wa ta'rifa al-qismata wa at-tafsila, wa ta'lama at-tashiha wa at-ta'sila, fastakhrij al-usula fi al-masaili, wa la takun an hifdhiha bi dhahil. Fa innahunna sab'atun usulu, thalathatu minhunna qad ta'ulu." Ena non o soggirno, wi thalathatu minhunna qad ta'ulu, o wi, "Fa sudsu min sittati ashumin yura, wa thuluthu wa rubu min 12." O wi, "Wa thumnu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi al-hadsu, arba'atun yatba'uha 20, ya'rifu al-hussabu ajma'una. Fa hadhihi thalathatu al-usul in kathurat furu'uha ta'ul." O addoy noon ɗiya usuluuji luttuɗi. O anndi no addir ɗo noon kanko, si wonaa hara on tigi janngiino ka defte mubassat, welataa fii anndugol kanko ko honɗum o faandi. Anndi ɗe defte mubassat, ɓe innete jooni, Ko haala ko woni yewtude ɗo kon, ɓe innirta ma jooni, ko honno anndirta lasili o masala ɗo? No anndirta lasili o masala ɗo? Jooni, mooɓironooɓe ɓen. Sa mooɓii ɓe, ndaaru, ene no woodi toon marɗo geɓal happaangal. A tawi hii, no woodi. Ko gooto pet mari geɓal happaangal, hii. Idan lasili mas'ala on ko makhraj ngal geɓal happaangal ɗon. Ɓirtooɓe ɓen, en alaa e ndaarude ɓen ɗon. Maadaama no mari to woodi toon jogiiɗo geɓal happaangal, enen ko ngal ɗon himmi en, jawdi ndin ko embere ka ngal ɗon happaa ɗon, ko ɗon woni e senndugol. En ari en tawi no toon ƴettoowo jeegaɓal, luttuɓe ɓen happanaaka geɓe. Idan jawdi ndin ko pecce jeego wonɗen ndi e senndu. Ƴetten ko jeegaɓel ngel ɗon, kanko happanaa ɗon, jonnen mo. On tuma ɗon ndaaren no gerden hakkunde ɓirtooɓe ɓen. Si ko ɓirtoowo gooto, ennen ƴettu ko lutti kon yaha. Si tawii ko ɓirtooɓe buy, en anndi ɗon ɓirtooɓe wonataa hara ko cenɗe ɗiɗi ɓe ardi. Puisque ɗon si woni ɓe ari cenɗe ɗiɗi, ɓurɗo jogaade doole on raɗoto oya. Puisque ɗiɗo waawataa arde, oo ɗoo mooɓa jawdi ndin fof, oo ɗaa kadi ara mooɓa jawdi ndin fof. Ko gooto mooɓata fof ka. Jooni non, won ɓen senngo arɓe ɗon gasayɓe mooɓude ɓirta, si ko gooto, yo ƴettu fof o yaha. Si tawii ko ɓe ɗiɗo, ndaaren, jooni ko ko lutti ɗo, jowi luttuɗo on, ɗum waawataa ko ɓe senndanaaka. Hara fuuja waɗaaka. Mise, ka ndondi ɗo, kamɓe ɓe jaɓataa virgule. Anndi ko 2,5 ɗon hara. Ɗum ɓe jaɓataa ɗum kamɓe. Ko ɓe wona tati, maa nayi, maa ɗum jeego, maa jeetati, maa 10, maa 12. Fuuja on ɓe jaɓataa. Ok, ɗon ndaaren ko honno senndiranten ɓe kamɓe ɓirtooɓe ɓen non ko lutti. So en ari en tawi ko ƴettoowo jeetaɓal. Jooni, ƴettoowo jeegaɓal ɗon, en waɗe misal. En ari en tawi e nder e ronooɓe ɓen, neene mayɗo on no ton. E ɓiɓɓe makko worɓe e rewɓe. Jooni ɗo neene makko kañum no mari geɓal happaangal, ko jeegaɓal. Ɓeeɗa ko yo ɓe ƴettu ko lutti kon, ɓe sennda, gorko ƴetta geɓe rewɓe ɗiɗo. Tayib, jooni jawdi ndin en waɗa ndi pecce jeɗɗi. Ɓay Allah walli en no toon toɗɗanaaɗo geɓal. Waɗen ndi feccen ndi haa ka ngal geɓal ɗon yaltata ɗon. Ko ene waɗi ndi pecce jeego. Inna jooni lasli masala on ko jeego, neene makko no mari gootum, lutti jowi, ɗum ɗo ko ɓiɓɓe ɓen. Ndaare noon ɓiɓɓe ɓen, ko'e maɓɓe ɗen ko ɗe jeɗu. Si Allah walli en on tawi ko ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e ɓiɗɗo debbo gooto, alhamdulillahi, no senndo. Ko jowi, ko'e maɓɓe ɗen ko ɗe jowi. Ɓiɗɗo gorko ɓe ƴetta ɗiɗi, ɓiɗɗo debbo ƴetta gootum. Ɗum hara ko ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo, debbo gooto. So en tawino ko ɓiɓɓe worɓe tato, jiwo gooto. An ɗon jooni ko'e maɓɓe ɗen ko jeɗɗi. Geɓal ngal ko jowi, senndataako. On tuma naate noon e tafsir, en aroya ɗum yeeso. Tawi, si en ari, en tawi ɗum ɗo, en taw ko jon geɓal gootal woni ton. No waawi ara en tawen jon toɗɗanaaɓe geɓe, hara naa gooto ton. No ton ƴettoowo jeegaɓal, no ton ƴettoowo nayaɓal. Ban no waawi hara no ɓuri ɗum. Ton ƴettoowo jeegaɓal, ton ƴettoowo tataɓal, ƴettoowo nayaɓal, ton ƴettoowo jeetaɓal, ɗo la, nayaɓal e jeetaɓal hawtata. En tout cas, no tawan jogiiɓe ƴettooɓe geɓe no toon wona ɓe ɗiɗo. Geɓe ɗiɗi maa geɓe tati maa geɓe nayi happaade. Ɗo anndugol en ko chiffre hombo, yani ko haawa honto senndeten jawdi ndin, be ndaarde nisabuuji ɗin arba, en janngino ɗi. Nisabul arba, ndaare tamasul, tadakhul, tawafuq, tabayun. Jooni ndaaren ɗe geɓe, sen tawi toon, no toon fotayɗe. Maanaa feccere e feccere. Oo ɗoo ko ƴettoo feccere, oo ɗoo ko ƴettoo feccere. Jooni en ƴettay gooto, geɓal gootal. Sennde jawdi ndi wano. Non ƴettoo nisf e nisf. No ara. Si tawii sonnaajo maayi, accii moodi mum. Acci neene gooto, baaba gooto muɗum debbo. Ma ɗum baaba gooto mum debbo. Moodi makko ko feccere jawdi ƴettata. Banndiraa makko on ko feccere jawdi ƴettata. Nis, nis. Ɗo ko tamasul, isnayni, isnayni. Deux, deux. Deux no fota e deux. Ƴetten gooto. Waɗen jawdi ndin pecce ɗiɗi. On a ƴetta gokku, on a ƴetta gokku. No waawi aren tawon toon jeegaɓal e jeegaɓal. Jooni, si neɗɗo maayi jooni, o acca, masalan, sonnaajo maaya, o acca pati makko, o acca moodi makko, o acca banndiraawo mo ɓe yiɗi neene tun, ɓe yiɗaa baaba. O banndiraawo makko mo yiɗi neene tun, mo yiɗaa baaba, on ko jeegaɓal ƴettata. Pati makko ko jeegaɓal, jeego e jeego. Moodi makko ko feccere. Feccere nden ko ɗiɗi, ɗiɗi no naati e nder jeego. Jooni, tadaakhul no ɗon, tamaasul no ɗon. Tamaasul on, jeego e jeego no fota. Ƴetten jeego gooto, o yahay kemmo. Jooni luttani en hino ɗo jeego, hino ɗiɗi. Ɗiɗi no sori e nder jeego. Tadaakhul, si ko tadaakhul woni, ko en ƴettu ardu ɓurɗo njanɗude on, accen ɓurɗo fanɗude on. Koto on e miñan o, ƴetten koto, accen miñan. Yani, ko ɗiɗi on ko miñan, jeego on woni koto. Ƴetten jooni, mbiyen lasli masala on ko jeego. Feccen jawdi ndin fof pecce jeego. En feccindi pecce jeego. Moodi makko no jogii feccere mum. Feccere jeego ko tati, jonne mum. E pati makko no jogii ɗon jeegaɓel, ƴetten gootum, jonnen pati makko. Neene gooto makko no jogii ɗon gootum, ƴetten gootum, jonnen neene gooto makko. Ɓay luttii jelu, luttii gootum. Kono noon ko hombo ƴettata kon? Ustaz Ghazali ka. Kun ɗon ko waɗe raddu, kun artire kadi, kun jonnite ɓe, hannde kadi ɓe asibotooɗo alaa e on masala ɗo ko sakkitoroy. En yiltitay kun ɗon hakkunde pati makko e neene gooto makko on, moodi makko kan heɓataa. Ko luttoy kon bonus, moodi heɓataa, ɓeyngu heɓataa bonus on. Ngara e masala on yeeso. E no jooni, ɗum ɗon ko tadaakhul e tamaasul ari. No ara, tawen ɗe geɓe ɗiɗi wooduɗe, ɗe fotata, ngala sora e ngala, nde ngala na duubul ngala. Kono ino woodi adadu goɗɗo goo mo ɗi jaɓata senndaade e hoore mum. Maanaa, so en inni jooni ko duubul, njano on no waawi senndaade e hoore toso. So en wii ko fotayɗi, mo bee no waawi senndaade e hoore, puisque ko ɗi gore. Jooni noon, si tawii ka ɗin chiffre ji ɗiɗi, oɗo senndataako e hoore oɗo, oɗo senndataako e hoore oɗo, luttaali. Kono adadu goɗɗo goo no gaan, ɗi ɗon ɗi waawi senndaade hoore ɗon. Wano hakkunde jeego e nayi. Ɓe njogii toon jeegaɓal, ɓe njogii nayaɓal. Kono jooni, gorko maaya, acca sonnaajo muɗum, acca yumma mum, acca neene gootooɓe, worɓe wano tato. E piide misal. Yumma makko ko jeegaɓal ƴettata ɓay siɓɓe ɓen ɗuuɗi. Ɓeyngu makko ko nayaɓal ƴettata ɓay ɓiɗɗo alaa. Jooni en jogii jeego, eɗen jogii nayi. Ɗiɗo ɗiɗi, ɗi kanji ɗiɗi, ɗi jaɓataa, o nayi senndataako hoore jeego, ɓay no ɓuri mo fanɗude. Jeego senndataako hoore nayi hara luttaali. Kono no woodi chiffre goɗɗo goo, ɗi fof ɗi jaɓa senndaade ɗon, hara huunde luttaali. Hombo non chiffre? Ɗiɗi, deux. Six no jaɓa senndaade hoore deux, hara luttaali, hay fuy ka. Ani six divisé par deux, trois yalta. Quatre kadi no jaɓa senndaade hoore deux. Quatre divisé par deux, ko deux yalta. Ɓay ɗi jaɓa senndaade ɗon, alhamdulillahi, on ɗon woni deux woni médiateur on jooni. Jooni ko honno anndirten lasli masala on? Ko yen ƴettu goɗɗo e majji sennden e hoore deux. Ko yalti ɗon ko ɗo wiyetee wafqu. Ƴettu ma wifqu, ko ɓe no wifqu, ko ɓe wafqu. Ƴetten ɗum multiplier oya timmuɗo. Jooni ƴetten jeego on, divisé par deux, ko trois yaltata. Kon trois yaltata ɗo multiplier oya, quatre on. Yalta 12 ka. Ko même chose, sen divisi quatre on e hoore deux, ko deux yaltata, deux fois six, ko 12 yaltata. Idan lasli masala on, ko anndi ko senndete jawdi ndin, ko pecce 12. Sen senndi mo pecce 12, Yumma makko no mari jelu ɗon? Ɗiɗi. Tayib. Ɓeyngu makko no jogii jelu? Tati. Tati. Si en hiɓɓindiri tati, en watti ɗon ɗiɗi, ko jelu wonata? Jowi. Si en itti e nder 12, jelu luttata? Jeɗɗi. Ɗum ɗo, neene gooto, baaba gooto makko, en ɓe senda toon, embere koye maɓɓe ɗe. Ko ɗum ko faala en haalande ɗo. Jooni noon ɗii lasiliiji ɗo, ɗi jeɗɗi, tatiiji e majji on jaɓay waɗde awlu. Nayiiji ɗin jaɓata waɗde awlu few. Ko ɗum o wi'i, jooni ɗi lasiliiji jeɗɗi ɗo, fa nisfaani, aw nisfun wa ma baqiya, lasli mum min isnayni ko ɗiɗi. En jogii nisfaani. Ɗo on nisfaan, lasli makko on ko isnayn, ko isnaani. En wiino honde won nisfaan, zawjun wa ukhtun shaqiqatun, ma ɗum zawjun wa ukhtun li abin. Ko nisfaan. On mari nisfu, on mari nisfu. Lasli masalan ko isnaani. O wi, aw nisfun wa ma baqiya. Nisfun wa ma baqiya. Ani, Rahbi wi, an nisfu wal baqi awi nisfani asluhuma fi hukmihim ithnan. Non janginde ka Rahbiya ka. An nisfu wal baqi awi nisfani asluhuma fi hukmihim ithnan. On an nisfu wal baqi. Mi janngayno ka jami'a, on masala mi ronkuno faamude few. Nisfu wal baqi. Be mi jooɗoyi min tun, mi ndaari defte goɗɗo goo, ko ɗum mi waawi faamude. Yani jannginoowo on, o wanno sharh, mi ronki faamude few, kono mi hersi tun hannde kadi ɓay mi insistugol, mi faamaali, mi faamaali, mi terti ɗon tun, mi maccina. Nisfu wal baqi, sani ko masala so satti, waɗu misal. Sa waɗi exemple, faaminte heña. Jooni no waawi ara nisfu e nisfu. Anndi hay fof luttata. No ara ko nisfu, jogiiɗo nisfu gooto e aasi botooɗo. So ƴetti nisfu on, ara ene waɗi ko lutti. Kon ko lutti ɗon ko ɗum woni baaqi. Jooni, zawjun wa akhun shaqiq. Ɗo ko nisfu gooto marɗen ka. Voilà. Jooni, en ni ko ɗum ɓeyatooɓe innay jooni, idha kana fihi asibun wa sahibu fardi fa aslu masala min makhraji al-fard. Ɗon no weli faamude ha ɗe defte. Ɗo noon o wi, an nisfu wal baqi. Jooni no woodi ƴetto en, ronooɓe ɓen, no woodi to ƴettoowo nisfu, no woodi ƴettoowo ko luttoyi wo. Ɗon lasli masalan ko jelu, ko isnan. Ko ɗum ɓeya to ɓe weeɓini, ha ɓeyni, idha kana fihi man yarisu bit ta'sib, wa fihi man yarisu bil fardi, walladhi yarisu bil fardi huwa wahid, fa aslu masala min makhraj dhaka al fard. Jooni en jogii moodibbo debbo on, e neene gooto baaba, moodibbo debbo mayɗo on, e neene gooto baaba gooto makko gorko. Moodi makko ko feccere ƴettata. Neene gooto baaba gooto makko gorko on, ko ko lutti kon. Nden ɗon lasli masalan ko jelu. Ko kadi ko isnan. Kono o wi nisfan. Aslu nisfan ko isnayn. Aslu nisfu wa ma baqiya aydan isnan. Ɗo en faami ɗo ka? Hein? Naati moƴƴi ka? Jooni en jogii masalaaji ɗiɗi ɗo. En ari roningol ɗo, en taw ɗon ko ƴettooɓe feccere ɗiɗo woodi. Ko sennete jawdi ndin ko pecce ɗiɗi. En ari ɗo, en tawi ko ronooɓe ɗiɗo woodi, kono oɗo ko feccere ƴettata, oya kañum ko ko luttoyi wo. Ɗon kadi ko sennete jawdi ndin ko pecce ɗiɗi. Ƴetten oɗa no toɗɗana feccere nde, o ƴetta nde, farda. Oɗa ko ko lutti kon, Allah walli mo ko lutti kon ko feccere. Faami ke ka? Tayib, en heɓi ɗon lasli goo. Lasli ɗimmo, o inni wa sulusani, tataɓe ɗiɗi. Aw sulusun, Maa tataɓal, wa maa baqiya, e ko luttoyi e tataɓal ngal. Aw huma, maa kanji ɗiɗi, sulusaani e sulusu. Ɗiɗo tati. Lasli mum ko honto? Min salasati. Ko tati woni lasli mum. A ari roningol. A tawi ko ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi tun woodi tun. Ɓe non woni joomiraaɓe farilla. Wano jooni ara tawa, yani, bintaani wa akh shaqiq. Bintaani wa akhun shaqiq. Bintaani ɓe jogii fardu. Fardu on ko sulusaani. Akh shaqiq ko ko lutti kon o ƴettata. As-sulusaani wa ma baqiya. Lasli masalan ko jelu? Ko tati. Tayyib. A ari a tawi rono jogiiɗo geɓal on ko ƴettoowo sulusu tun, sulusu. Wono al ummu ma'a man? Al ummu ma'a akh shaqiq wahid. Ummu on ko jelu ƴettata? Ko sulus. Akh shaqiq ƴetta ko lutti kon ka. Ɗo woni as-sulus wal baqi. Alladhi ya'khudhu as-sulus walladhi ya'khudhu al-baqi. Lasli masalan ko jelu? Ko salaasa. En heɓi suuraaji ɗiɗi. O wi aw huma. Maa kanji ɗiɗi. As-sulusan wa sulus. Jooni a ari a tawi toon ƴettooɓe sulusaani. No ɗon kadi ƴettoowo sulus. Wano honno? Hein? Aha. Na? Kayf? Ukhtan wal um. Ukhtan wal um. Na ummu ɗon ko sudus ƴettata. Ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe, haa dow ton kañum ma e ukhtu sabi. La. Mumtaz. Ukhtani shaqiqatani wal ikhwa li ummi. Al ikhwa li um ko jelu ɓe ƴettata? Ko sulus. Wal ukhtani shaqiqatan aw akthar, sulusan. Idan ɗo e mari ɗo ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi. Hiɗen mari ƴettooɓe tataɓal tun. Ɗo o masala ko ɓenta ko aadila. Parce que geɓe ɗen e yeɗotooɓe no nanondiri. Jooni fecci jawdi ndin pecce tati. Tataɓe ɗiɗi ɗen ƴetta jonna ukhtani shaqiqatani. Tataɓal ngal jonna ikhwa li abi. Lan lasli on, si tawi ƴettooɓe sulusaani no ton, ƴettooɓe sulusu no ton, lasli masala on ko min salaasa. Idan lasli masala wongo salaasa, ɓe jogii mbaadiiji tati. Ƴettoowo ma mbaadiiji nayi. Ƴettoowo sulus e ƴettoowo baagi. Ƴettoowo sulusaan e ƴettoowo baagi. Ƴettoowo sulusaani e ƴettoowo sulus. E ko tati. Ɗiɗo tati. Hein? Parce que on ta ƴettoowo sulusaani e ƴettoowo sulus e ƴettoowo baagi. Hara baagi alaa. Hein? Idan ɗiɗo mbaadiiji tati non, fow lasli masalan ko salaasa. En faami ɗon ka? Hein? Naataale. Ɗo ko ɓe ko tableau ko ɗon ɓurata laaɓude. Kono ma en ɗo tun. Wuuɓen ɗo on tumati en laɓɓintini ɗo ka tableau e, inchallah, e darsu aroyo. O wi, o ɗum o wi ɗo, wa thuluthani, aslan, wa thuluthani, wa ma baqiya min thalathatin. Wa thuluthu, wa ma baqiya min thalathatin. Wa thuluthu, wa thuluthani min thalathatin. Kono o jokni o ini wa thuluthani, tataɓe ɗiɗi. Aw maa ɗum sulusun, tataɓal, wa ma baqiya, e ko lutti kon. Ɗo yani sulusani wa ma baqiya. Sulusun wa ma baqiya. Woni mbaadiiji ɗiɗi. Aw huma, ay, sulusani wa sulus. Ɗiɗo tati ɗum min salasatin, lasli masalan ko tati yalti. Tayyib. O wi wa rubu. Nayaɓa, ƴetto nayaɓa. Aw sumunu, ma ƴettoowo jeetataɓal. Wa ma baqiya, e ƴettoyoowo ko lutti kon e rubu on, ma ko lutti kon e sumunu on. Aw ma'a nisfi, ma hara no wondi e feccere kadi. Ɗiɗo kadi mbaadiiji tati no, min arba'atin, ko e nayi, wa min thamaniyatin, e jeetati. En ari en tawi no wotto ƴettoowo rubu e ƴettoowo ko lutti kon. Wano az-zawj wal ibn. Zawj on ko jelu ƴettata? Ko rubu. Ko lutti kon, hombo ƴettata? Al ibn. Lasli masala on ko jelu? Arba. Ɗo woni ar-rubu wa ma baqi. Tayyib. O wi ɗo, aw nis wa ma baqiya. Jooni en jogii rubu, en jogii nis, en jogii ƴettoowo ko lutti. Jooni rubu e nis ino naatondiri, iri waawi ardude kadi. Jooni, wano zawjatun, ukhtun shaqiqatun, akhun li abi. Zawja ko jelu o ƴettata? Rubu. Zawja ko rubu, ɓay faru waris ala. Ukhtu shaqiqa ƴetta jelu? Nis. Al akh li abi ma baqiya. Yen jogii rubu, ɗen jogii nis, ɗen jogii al baqi. Lasli masalan ko jelu? Ko arba. Parce que nis wonno naati nder arba. Jooni lasli masalan ko min arba. Zawja on no jogii ɗon gootum. Ukhtu shaqiqa on no jogii nis, ɗum ko isnan, lutta gootum, al akh li abin ƴetta. O inni sumunu wa ma baqiya. Aw sumunun wa nisfun wa ma baqiya. No arda kadi. Sumun, si tawi en jooni zawja wa bint wa akh shaqiq. Zawja on, ko jelu ƴettata? Sumunu, sumunu. Li wujudi far'i warisi. Bint on ko jelu ƴettata? Nis. Al akh shaqiq ma baqiya. Idan, ɓay en jogii nis, nisfu, yani, lasli on ko samaniya. Nisfu no waawi yaltugol e samaniya. Hein? Jooni jawdi feccere pecce jeetati. Sonnaajo on ƴetta jeetataɓel ngel go'o. Ɓiɗɗo debbo on ƴetta feccere. Feccere jeetati ko nayi. Woni joyi. Lutti tati, tati, tati luttuɗo on, akh shaqiq on ƴetta. Yani, an nisfu wa thumunu wa ma baqiya fa aslu al mas'ala min thamaniya. An nisfu wa rubu wa ma baqiya aslu mas'ala min arba. Mafhum? Jooni en jogii ɗo aslu samaniya, en heɓi aslu arba, en heɓi aslu thalatha, en heɓi aslu ithnan. Ɗiɗo nayi, usuluuji nayi. Ɗiɗo usuluuji nayi, ɗiɗo jaɓata awlu few. La awlu ya'luha wala insilam. Ɗiɗo jaɓata awlu. Ɗiɗo masalaaji nayi. Wiyen a nisfu, isnani. Ko ɗum o wi ɗum isnani, ko honto heɓoto? Ko si ko nisfuuji ɗiɗi ardi, ma nisfu e ko luttata. Thalatha ko honto heɓoto? Ko imma thuluthu e rono ko lutti kon, ma thuluthani e rono ko lutti kon, ma thuluthani e thuluth. Ko lasli on ko tati. Asl arba on ko heɓoto ko imma arrubu ma ma baqiya, ma ɗum rubu wa nis ma ma baqiya. Hein? E samaniya. Ɗum ko heɓoto ko sumun ma ma baqiya, ma ɗum sumun wa nis ma ma baqiya. Ɗiɗo lasliiji nayi, ɗiɗo jaɓata awlu few. O wi, ko ɗum waɗi o wi ɗo, fa hadihi arba'atun, ɗiɗo nayi, la ta'ulu, ɗi jaɓata awlu few. Ɗi jaɓata awlu. O wi ɗo, wan nisfu ma'a thuluthayn. Jooni fara naata non jooni lasliiji tati luttuɗi ɗin. Wan nisfu ma'a thuluthayn, awi thuluthi, awi sudusi, aw huwa, wa ma baqiya min sittatin. An nisfu ma'a thuluthayn. So en ari en tawino toon ƴettoowo feccere jawdi, e ƴettoowo tataɓe ɗiɗi. Ƴettoowo feccere jawdi, nisfu, makhraj mum ko ithnaani. Thuluthaani, ƴettoowo thuluthaani, makhraju thuluthayn ko thalatha. En jogii ithnaani, en jogii thalatha. Ka nisabul arba ɗin non, ko honno ɗi waadi? Tabayun. Idan nadribu ahadahuma fi kamil al-akhar. Kamil ahadahuma fi kamil al-akhar. Deux fois trois ko six. O wi lasli on, si en tawi ko ɗon, ko ƴettoowo feccere, e ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi, haray lasli masala maɓɓe on ko jeego. Ko ɗon o wi, awi thuluth. Ma ko ƴettoowo nisf e ƴettoowo thuluth. Ƴettoowo nisf e ƴettoowo thuluth, honno ardata? Taban ƴettoowo nisf e ƴettoowo thuluthaani, honno ɓe ardata? Zawj ma al-ukhtayn. Ƴettoowo nisf e ƴettoowo thuluth, yani az-zawj ma al-um. Ma al-akh shaqiq, masalan. Al-masala min sitta, ummo ƴetta ɗiɗi, zawjo ƴetta tati, lutti gootum, kun ɗon akh shaqiq on ƴetta. O wi, awi sudus, ma hara ko jeegaɓal ngal tun. Si ko jeegaɓal tun, ƴettoowo jeegaɓal tun woni ka masala. Wano jooni um e al-ikhwa ashiqqa. Ma ɗo um e ibn. Um on ko jeegaɓal ƴettata, ko lutti kon ko ibn on ƴettata. Ɗo lasli masala on ko jeego. Imma wona lasliiji ɗiɗi, hara hakkunde majji ko tabayun woni, ɗum le ko hakkunde ithnayn e thalatha, ɗon haray lasli masala on ko jeego. Ko wonta hakkunde ithnayn e thalatha, farillaaji ɗiɗi ko imma nisf ma'a thuluthayn, ma ɗo nisf ma'a thuluth. Lasli on ko jeego. Si ko jeego tu kadi ari, lasli on ko jeego. Masala, yani ko aslu gooto, won um ma al ibn, lasli on ko gooto. Idan ɗiɗo suuraaji tati non, lasli masala on ko sitta. Tayyib. Ko ɗum, aw huwa wa ma baqiya. Ay, awi sudusu wa ma baqiya. As-sudusu wa ma baqiya, ɗum ɗon ara ɓe wi'i wano um ma al ibn, sudusu e ko lutti. Ronoowo sudusu e ronoowo ko lutti kon. Um on ko sudusu ƴettata, ɓiɗɗo on ƴetta ko lutti kon. Ɗo lasli on ko min sitta. Si en jogii farillaaji ɗiɗi, ronooɓe feccere e ronooɓe tataɓe ɗiɗi, lasli masala maɓɓe on ko jeego. Ɗen jogii ronoowo feccere e ronoowo tataɓal, lasli masala maɓɓe on ko jeego. Ɗen jogii ronoowo jeegaɓal e ronoowo ko luttoy kon ɓaawo jeegaɓal ngal, ɓen non kadi lasli masala maɓɓe on ko jeego. Waadih? Ha? Mafhum? Tayyib. O wi ɗo non, wa ta'ulu, o jeego no waɗoya awlu, ila asharatin, haa hewtoya 10, shaf'an, ka ɗimmutugol hara fuujaali, wa witran e fuujugol. Maana jeego on, geɓe ɗen no ɓeydoyo tawa ko yo fecce pecce jeɗɗi. No ɓeydo ɗon tawa ko fecce pecce jeetati. No ɓeydo ɗon kon tawa ko fecce pecce jeenayi. No ɓeydo ɗon tawa ko fecce pecce 10. Ko ɗon hatti. Jeɗɗi on e jeenayi on, ɗum ɗon ko fardu. Jeetati on e 10 on, ɗum ɗon ko shafu. Ɗa ko witr, ɗa ko shafu. No wiye witr, no wiye fardu. Hein? Ko Rahabi ko wi, wa sudusu min sittati ashumin yura, ta'ul, فهذه ثلاثة أصول إن كثرت فروعها تعول، فتبلغ الستة عقد العشرة في صورة معروفة مشتهرة، وتلحق التي تليها بالأثر بالعول إفرادا إلى 17، والعدد الثالث قد يعول بثمنه فاعمل بما أقول. O wino sitta تعول إلى 10 في صورة معروفة مشتهرة، يعني تعول فردا وشفعا من سبعة، ثمانية، تسعة، 10. E wi ko non awlu. Awlu ko lellugo. Ko e lellu, sen sendi pecce jeego. En tawi yeɗotoɓe ɓen, si ɓe mo be jonnama geɓal muɗum, ko be o jeego joni wontoya jeɗɗi. Be ɗuytite wonta jeɗɗi, pecce jeɗɗi. Wonde si ɓeydike, be ɗuytite kadi hawna pecce jeetati. Wonde tawa be wona pecce jeenayi, wonde pecce 10. Mi yetnoke on, masalan, joni mi jonni on ɗo 100 000 francs. Mina joni on ɗo jeego, sende o 100 000 francs ɗo. Lasili on ko jelu? Jelu feccete? Ko jeego. Tayi. Joni si min ɓay onon ɗo ko excellent, onon ɗo faama darso moƴƴi. Tun goɗɗo ko kadi yaltita. On ɗo kadi ko excellent. Watte mo e mum. Joni ko pecce jelu feccoto? Jeɗɗi. Nane ko wonno pecce jeego, hade mo ɓe ko jelu mari. Yani hari joni 100 000 francs divisé par 6 et 100 000 francs divisé par 7, hara no ɓurdi ka. Ok. Joni fayin ko yani ko ɗuytangol on onon fi oɗa mo gasta faɗude, taw o faɗu. Tawi, si tawi kadi goɗɗo kadi artoy min, acci hakke, oɗo kadi watte mo e mum. Joni ko jelu feccete? Jeetati. Won to kadi goɗɗo yaltata ɗon, hiide ine, on sendal taw, on sendal. Ah, oɗo kadi watte mo toon non. Ko noon yarata, kono ɗum feƴƴata 10. Mustahil wawa wonde. Ara ɗon, aroyoɓe ronugol tawa waɗa e on 10. Joni adde waɗen misal, ko dondi tigi. Si tawi joni sonnajo maayi, acci moodi mum. Acci nene goto, baba goto mum debbo. Acci pati mum. Pati makko ko jel heɓata? Hein? Jeegaba. Moodi makko ko jel heɓata? Feccere. Bandirawo makko on ko jel heɓata? Feccere. Joni e wi jogi feccere e feccere e jeegaba. Feccere e feccere no fota. Ƴetten gootu. Feccere e jeegaba. Feccere no naati e nder jeegaba. Ise jeego no fecco e hakkunde. Joni lasiri masalan ko jeego. Pati makko no jogii ɗon gootu. Moodi makko no jogii tati. Bandira makko no jogii tati. Sen hiɓɓindiri ɗe geɓe maɓɓe, ko jelu yaltoyta? Ko jeɗɗi. Waɗi awa. Tawi. Joni, inne, imo jogii nene gooto tun, mo yiɗa kadi baaba. On kadi ko jelu ɗo heɓude? Jeegaba. Joni, on ɗon kadi woni, on ɗon ƴetta e gootu. Pati makko ƴetta gootu. Moodi makko ƴetta tati. Bandira makko nene gooto, baaba gooto, on ƴetta tati. Tati e tati woni jeego. Gootum jeɗɗi. Gootum jeetati. Na yahi jeetati? Tawi. Joni, hino moodi makko. Joni ko nene gooto, baaba gooto, ɓe ɗiɗo rewɓe o mari. E pati makko. E nene gooto makko, gooto na ɓe yiɗa baaba. Pati makko no jogii gooto. On nene gooto makko mo yiɗa baaba no jogii gooto. Moodi makko no jogii tati. Woni jelu. Woni jowi. Oɗo ɓe bandira e makko ɗo nene gooto baaba gooto ɓe jogii tata ɓe ɗiɗi. Tata ɓe ɗiɗi jeego, jeego ko jelu. Ko nayi. Nayi si wattama e jowi. Woni jeenayi. Tawi, joni ɓe nene gooto ɓe o yiɗa baaba, nani ko gooto. Joni ko ɓe ɗiɗo. Ko jelu ɓe duwa heɓude? Tataɓal. Joni, tataɓal jeego ko jelu? Ko ɗiɗi. Tataɓe ɗiɗi ko jelu? Nayi. Nayi e ɗiɗi ko jelu? Ko jeego. Ok, pati makko ko jelu mari? Gooto. Honno wiyete, moodi makko no jelu mari? Tati. Woni jelu? 10. Ko ɗo hatti. Ɗo jeegaɓal ngal, awlu maggal on ko ɗo hattu. O wi ɗo, ko ɗum o wi, "Wa ta'ulu ila asharatin shaf'an wa witran." War rubu'u, nayaɓal, ma'a thuluthayn, wondude tataɓe ɗiɗi, awi thuluthi, ma wondude e tataɓal, awi sudusi, ma wondude e jeegaɓal, lasili mum haray ko min 12, ko 12. E jogi ɗo mbaadiji tati. 12, wongo lasri 12, ko jibinta ɗum, ko ɗe neniraaje tati ɗo. Arrubu wa thuluth. Lasri on ko 12. Arrubu wa thuluth min 12. Arrubu wa thuluthan. Ko 12. Ɓa en wi, en makhraju thuluth, e makhraju thuluthayni ko gooto fof ko thalatha. Arba e thalatha ko yaltata ko 12. Ɓay hakkunde majji ko tabayun hakkunde majji ka. Kono rubu e sudus, ɗum kadi ko 12. So hakkunde majji ko tawafu, ko e ƴettu feccere kuma multiplier e kuma. So en fecci nayi e hakkunde ko ɗiɗi yaltata, so en multiplier ɗum e jeego ko 12. So en fecci jeego e hakkunde ko tati yaltata, so en multiplier tati e nder nayi ko 12 yaltata. Idan 12 on ko imma hara, ko rubu e sulus hawri. Si ɗi confronti, ko yaltoyta ko 12. Ma ɗum rubu e sulusani, si ɗi confronti ko 12 yaltata. Ma rubu e sudus, si ɗi confronti ko 12 yaltata. Oɗo adad 12, en anndi ko jibintamo, ko imma rubu wa sulusun, ma rubu wa sulusani, ma rubu wa sudusun. Tawi jooni noon kanko o wi, "Wa ta'ulu ila 17 witran." Himo waawi ɓeydaade kanko kadi haa o hita 17. Kono kanko witri tun o yaarata. Kanko 12 mo egga ɗon o yaha 13. O egga ɗon o yaha 15. O egga ɗon o yaha 17. Kono o yahata 14, o yahata 16. En faami? Jooni noon ko honno o yaarata? Ko honno ko 12 wonno lasili on, kono be ɓeyde waɗa 13, ma ɓeyde waɗa 15, ma ɓeyde waɗa 17. Jooni, zawju, ma ɗum ɓe zawjatu, wa ummu, wa ukhtani shaqiqatani. Waɗen on, daaren on no ko jori yaltata. Si tawi, gorko maayi, acci ɓeyngu, o acci yumma makko, o acci nene gooto, baaba gooto, ɓe rewɓe ɗiɗo ma ɓuri. Yumma makko no mari jeegaɓal, ɓay, heɓi ke jamu na jikko. Debbo makko on no jogi nayaɓal, ɓay farwaari sala. Nene gooto, baaba gooto makko, banndiraaɓe ɓen, ɓen no jogi tataɓe ɗiɗi. Jooni en anndi nayaɓal e jeegaɓal ɓay hawri, ɗum ɗon jibini 12. Jooni lasli masalan ko 12. Jooni noon, jooni neɗɗo mo be gaɓal. Yumma on no jogii jeegaɓal. Jeegaɓal 12 ko ɗiɗi. Ka. Ɓeyngu makko no jogii nayaɓal. Nayaɓal 12 ko tati. Tati e ɗiɗi ko jelu. Ko jowi. Banndiraaɓe makko ɓe no jogii tataɓe ɗiɗi. Tataɓal 12 ko jelu. Ko nayi. Ko nayi. Ɓe jogii nayi laawi ɗiɗi. Nayi laawi ɗiɗi ko jeetati. Jeetati e 15. 13. Idan ko 12 wonno lasili on, kono ɓay geɓe ɗen mooɓaama, tawi ɗe wonoyi 13. Ɓe ɗum, ɓe tuytindire. Haa jooni en anndi jawdi na 12 sendete, ko 13 ndi sendete. Kono lasili on ko 12. Tawi. Jooni, watten ɗon al akh li ummi. Jooni, gorko on maayu, acci ɓeyngu mum, acci yumma mum, acci banndiraaɓe mum neene gooto, baaba gooto, ɓe ɗiɗo, ma ɓuri. Acci neene gooto tun, gooto. On neene gooto tun, gooto ko jelu on ƴettata? Sudus, ko jeegaɓal. Jooni en jogii ƴettoowo jeegaɓal. Ɗum ko neene gooto makko. En jotti jeegaɓal kadi ko yumma makko. Ɗen jogii ƴettoowo nayaɓal. Ɗen jogii ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi. Lasri masalan ko 12. Kono sen jonni ɗon mo bee ko mum, yahoya 15. Bisa jooni yumma makko ƴetta ɗiɗi. Neene gooto makko ƴetta ɗiɗi woni nayi. Ɓeyngu makko ƴetta tati, woni jelu, woni jeɗɗi. Banndiraaɓe makko ɓen ƴetta jeetati, ɗum ko woni tataɓere ɗiɗi. Jeetati e jeɗɗi ko jelu hawrata? 15. Ko honde o yahata 17? Ko ɓe banndiraaɓe makko neene gootooɓe tun, hannaane ko gooto, jooni watten ɗon ɗiɗi. Ɗon en jogii ƴettooɓe tataɓal e nayaɓal. E, afan, tataɓe ɗiɗi e nayaɓal e jeegaɓal. Yumma makko ko jeegaɓal. Neene gooto e makko ɓen ko tataɓal. Ɓeyngu makko ko nayaɓal. Neene gooto baaba gooto makko ɓen ko tataɓe ɗiɗi. Sa? Ok. Jooni ɓay en jogii tataɓe ɗiɗi, ɓe jogii tataɓal, ɗum noon makhraji mum ko gooto, ko tamaasa, ƴetten gooto. En jogii imma ƴetten tataɓal ngal ɗon e nayaɓal, ɗin ɗon ko jibinta ko 12. Sen faala accen ɗon ƴetten nayaɓal e jeegaɓal, ɗum kadi ko 12 jibinta. E yaltini 12. Yumma makko no jogii ɗon jeegaɓal, ɗum ko ɗiɗi. Ɓeyngu makko no jogii nayaɓal, ɗum ko tati, woni joyi. Neene gooto makko ɓe o yiɗaa baaba ɓen no jogii tataɓal, ɗum ko nayi, woni joyi. Nayi e joyi, woni jeenayi. Banndiraaɓe makko neene gooto baaba gooto ɓe no jogii tataɓe ɗiɗi, ɗum ko jeetati ka. Jeetati e jeenayi, 17. Ɗon kadi ko ɗon hatti. Darson kadi ko ɗo hatti. Yo acce ko lutti kon, korto karta luttuɗo on. E gaynoto en ɗum ɗon, ɓay ko, yani, awlu on no luttani en mo 24 on, ko hono 24 heɓorta. Est-ce que kanko kadi himo waawi ɓeydaade, kanko ɓeyto ko nde wootere pet, o sotay, o wiɓa 24, o cikkoyo 27? Ko ɗum Rahbi wi, "Wal aqdu thalithu qad ya'ulu bi thumuni fa'mal bima aqulu." Ɗum ɗon en adda e waɗen ka tableau, waɗen kadi awlu on ɗo, hara ko winnda ɗum, kadi o addi raddu ɗo, waɗen raddu on, inchallah. En torki Allah en faamu en diina kan faamu selluɗo, asken kadi gollitirgol, o jaɓana en ko wonno e wolde ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Naam. Salamu aleykum. Aleykum salam. Goɗɗo lanndina ko jommi ɗo, baaba mum kanko suka o heɓi, jooni noon baaba suka o no faala jom makko. Naam. Ɓiɓɓe woni ko ɗon, ko honno e sari o ñaami? Honno, honno? Goɗɗo no jommi jiwo. Baaba suka o no feƴƴi. Baaba en? Baaba suka o feƴƴi. Donc noon jooni noon wonno baaba jiwo ɗum no faala biro suka o. Yani jooni kanko o jomba jiwo maɓɓe on, kamɓe kadi ɓe jomba biro makko. Hein? Eyi, jooni suura on taw mbaadi ndin ko jooni kanko mo jombi geɗal ɓe mawɓe. Mawɓe ɓen kañum kadi no faala jombude yumma makko, ɓay ben makko maayi. Hein? Na noon? No dagi. Ay. Alaa ka. Donc, o ɓe koye teddingoya ɗon. O ɓe woni esiraaɓe oya, parce que sa okki goɗɗo yumma ma, ɓayra ɗon ko kanko okkata. Kanko ɓuri jogaade priorité ɗon, hay si en kamaali kanko ɓen, hay si ben yumma makko no wuuri. Hara soro makko ka neene no wuuri. Maali kanko ɓe inni ko kanko ɓuri hande okkitirde yumma makko. Yumma wara inni o waya ko soro makko ɓuri hande okkitirde yumma makko. Almuhim ɗo mo ɓe maɓɓe woni esiraaɓe oya. Ko ɓe teddinde. Ɓe koye ƴuwano oya. Suka o hettoto. Ouais. Na? Waɗa ko.